weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to mafre be lel kele hiwirgo gawdi bofe ko on takkusana yoni ha toon to gawol e wondude barkewol kabaruuji men coftal ɓalli e ɗemgal fulfulde ma nawen ha toon to leydi russie kalen ko fate ñalngu tata ɓiijo ko fati e pottiti kawirguel winderi yankori mo hitande ujunnaji 2017 musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe woto goɗe joni joni jañoɗen. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique eɗen gone aaɓnde nogas joyi korse hitande ujunnaje 2017 eɗen jara e pottitte capanɗe tati e nayyi e wondude capanɗe jeenayyi loggol ko heeɓi tigui fottede e loggede e nguɗo ngilɗo kawguel winderi yankori juɓɓintegel toon to leydi russie no mbinoɗen e gardidi kabaruji men ma jaaha toon to leydi russie kalen ko fate ñalngu ɗimmijo walla gasirɗe ñalngu ɗimmijo ko fate ngilɗo kawguel pottitte battidiɗi ɗe wonno ko Goomu je ko kañum tigui hawruno e pottita battinigal ngal taw kadi ko oɗo équipe biyeteɗo Angleterre hemno fottidde e Panama ko Angleterre kay hemno fiide e Panama loggi jeegom e wondude loggel gotel sen kaali jencude ndi ko ni kay ndi wayi ko Belgique ardi yeeso e jogade toɓɓe jeegom e wondude loggi jeetati kadi ɓe keeɓi fiyede loggi ɗiɗi rewi hen Angleterre e jogade toɓɓe jeegom e wondude loggi jeetati e fiyede loggi ɗiɗi oɗo équipe biteɗo Tunisie hay toɓɓere wotere ala Panama hay toɓɓere wotere ala ha joni koye ndiɗon mbaadi kedderɗen kalen e natirde ko fate ñalngu tati ɓiijo haade men haalde ma en kal pottital hakkude Sénégal e wondude Japon yidde siftinden Sénégal kay meeɗino fottude e Japon laabi nayyi walla ɓe meeɗino waddude laabi nayyi e ɗiɗon laabi nayyi foof hay hen laawol gotol oɗo équipe biteɗo Japon heɓani folde Sénégal noon ko kañum tigui heeɓi folde laabi ɗiɗi e nder ɗiɗon laabi nayyi kañum fooli Japon ɓe keeɓi waddude ɗekki ɗiɗi pottital battidigal ngal wonno ko e oɗo Goomu H wonno tigui ko Colombie e oɗo équipe biyeteɗo Pologne kam oɗo équipe biyeteɗo Pologne ngal ɗo pottital dendagal ɓesgu Afrique naaɓe ene cabbino ɗum kadi kamɓe foof ɓe gonno ko jingande oɗo équipe biyeteɗo Pologne nde tawno so tawino Pologne foolino oɗo équipe biyeteɗo Colombie ko gartam wonanno équipe Sénégal kono ha joni ko fulɓe keewi wiide ni ene wuuri kono rufani caggal kay nde Sénégal jogui victoire goto walla nde Sénégal hawno lawol gotol kadi waɗi ɗekki lawol gotol e jogade ɗum toɓɓe nayyi ha joni eɓe jogui fartange tigui soɓe tawi ɓe mbaddi ɗekki e oɗo équipe biteɗo Pologne ma Allah hokkuɓe yaade ko wiyete 8e de finale yidde siftinden Pologne e oɗo équipe biteɗo Colombie kañumen kay mbaddi hanki loggi tati e wondude e ndiga taw kadi ko oɗo équipe biteɗo Colombie hawi e nder ɗiɗon loggi tati ko oɗo biteɗo Jeeri Mina e capanɗe nayyi hojom ko nden tigui o udditi score o rewi hen oɗo biteɗo Radamel Falcao taw kadi ne yiye toon to équipe walla kadi ne wiye toon to club Monaco e hojjomaji capanɗe jeeɗiɗi ko kanko tigui marki loggol ɗimmolngol e hojjomaji capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ko oɗo kadi biteɗo Huyan Hudrado ko kañum marki loggol tati ɓiwol ngol yidde siftinden oɗo équipe Pologne ko équipe gardiɗo e équipe aji Europe naaɓe puɗɗiɗo yaltinede ko fate dawal gadanal walla mbiyen goomuji walla kadi dawal groupe ko kamɓe puɗɗi ko fate équipe aji Europe puɗɗi yaltinede e oɗo ɗiɗo goomuji ha joni koye ndiɗon mbaadi kedderɗen kalen e jencude oɗon groupe biteɗo groupe H e groupe H noon eɗen yiiye dow to hoorejo o Sénégal e jogade toɓɓe nayyi
e wondude bit goto e yantude Japon e jogade toɓɓe 4 e bit goto nde tawno Japon waɗi loggi 4 kadi loggama loggi 3 wondude Sénégal loggi 4 e loggede kadi loggi 3 Colombie en yaare toɓɓe 3 e loggude bituji 4 e loggede bituji 2 wadde ɓe kaddirama bituji 2 Pologne ko kañum yaare toɓɓe hay toɓɓere wotere ala loggel gotel loggama loggi 5 en yaare woni moye loggi 4 ha joni koye ndiɗon mbadi keddoɗen ko fate ñalngu tataɓi juɓɓinaɗi hannde e waktuji 14 taw kadi ko heure Europe sen kaali heure Afrique banggue hirnangue ko waktuji 14 taw toon to heure taw toon to leyɗele Europe ko waktuji 16 ko oɗo équipe biyeteɗo ko oɗo équipe biyeteɗo Arabie Saoudi ko kañum tigui huccidirno e Égypte yantude Uruguay huccidirno e Russie ko Russie heeɓi folde ko Russie heeɓi folede taw kadi ko Uruguay marki loggi 3 e wondude e ndiga Arabie Saoudi marki loggi 2 e wondude loggel gotel ko kamɓe tigui pooli Égypte sen kaali ko fati e classement walla deggutiral ngal ha joni ko oɗo équipe biyeteɗo Uruguay e nder oɗo goomu nguɗo goomu witengu goomu A ko kamɓe tigui keeɓi hawde laabi 3 hay lawol gotol ɓe piyaka kadi hay hen lawol gotol ɓe loggaka loggol eɓe jaare toɓɓe 9 e wondude loggi 5 dewɗo hen o ko oɗo équipe biteɗo Russie kañum nene waɗi ko wite waɗi qualifié yaade dawal ɗimmal mbiyen 8e de finale Russie noon heeɓi loggude loggi 6 heeɓi loggede loggel gotel heeɓi loggede loggi jafono heeɓi loggede loggi 3 hedrama loggi 5 Russie noon ene jogui toɓɓe 6 oɗo équipe biteɗo Arabie Saoudi ko kañum woni tataɓo e jogade toɓɓe 3 e wondude loggi 7 logga e loggi 2 donc ɓe keddirama loggi 5 ha joni koye ndiɗon mbadi kedderɗen kalen ko fati petite jogorɗe wadde kikiiɗe hannde o walla jamma hannde o e waktuji 18 taw kadi to leyɗele Afrique banggue hirnangue e waktuji 20 toon to leyɗele Europe ko fate Goomu B Goomu ko fate Goomu B e nder Goomu B noon e tawa hen Maroc Portugal e wondude Iran e yantude e leydi Espagne eɗen jiiɗi siftinde yimɓe ko kañum kay woni yeeso jogade toɓɓe 4 ɓe mbaddi ex aequo e oɗo équipe biteɗo Portugal e toɓɓe 4 Iran toɓɓe 3 Maroc hay toɓɓere wotere ɓe ngala e pottital kikiiɗe hannde o ko Espagne kay hawrita e Maroc Iran hawrita e Portugal ha joni koye ndiɗon mbadi kedderɗen kalen ko fati e goomuji poɗɗi yuɓɓinde ñalngu janggo ngu so gueno haaji ko Goomu C yantude Goomu D yuɓɓinta pottite ɗe nguɗon Goomu C pottital hakkude pottital ngal waɗata koye waktuji 14 to banggue hirnangue e waktuji 16 to leyɗele Europe taw kadi ko ndiɗo leydi France hawrita e Danemark Pérou hawrita e Australie yidde siftinden France kay ko kañum ardi yeeso e jogade toɓɓe 6 Danemark rewi hen e jogade toɓɓe 4 Australie e jogade toɓɓere wotere e Pérou e wasde jogade haydara e waktuji 18 tawata ko toon to leyɗele Afrique to banggue hirnangue e waktuji 20 toon to leyɗele Europe ko Goomu D yuɓɓinta ñalɗi ɗi taw kadi ko oɗo équipe biteɗo Nigéria hawrita e oɗo équipe biteɗo Argentine Islande hawrita e Croatie yidde siftinden Croatie kay waɗi qualifié ko kañum ardi yeeso e jogade toɓɓe 6 Nigéria toɓɓe 3 Islande toɓɓere wotere Argentine toɓɓere wotere hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum ɗo wonno ko tonganno ɗenen kabaruuji men e coftal ɓalli e ɗemgal fulfulde janggo noon so gueno haaji ko guelaji so fonno arande en e kabaruuji men kono kam o dañata arde caggal kay nde o taƴi junggo makko omo taƴanno tew ɗum noon en mbi dendagal sar naɓe e wondude e denɗiraɓe makko yo jaa toon tigui fijandomo so ɗum ɓenni inchallah so gueno haaji ma ceerno Amadou Ba aranene kabaruuji men coftal ɓalli ko miɗo musidɗo moon guiɗo moon Seydou Abouba yo jaam Allah hiranen.